weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to gurela oumar ly to dial to diofan sowri kum to silla jongto to wudduru to ali wuuri to sadela to guiƴilon ko on takkusan juula ha to galle ceerno abou baydi kaw ɓuɗɗo lolide keccela sar to ndulumaji ko taari ɗum kala ko on takkusan juula ha to galle ceerno saydou nourou ba to paate galle ko taari ɗuma ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie ko sukaɓe tato majjunoɓe altine hanki o ɓe jiitama talata hande o kamɓe kala ɓe mbasi pittali mabɓe tawi ko ɗom ko yooɓi pittali mabɓe ɗum koye nder falde Mbout to leydi Sénégal Amadou Mansour Faye ko bandum gorko Mariama Faye Sall keynuma Macky Sall gonnoɗo hoolejo leydi ndi tawi kanko no meeɗi wonde jagorgal e saaha laamu Macky Sall o waali jamma makko e gadduno to kaso to leydi Mali to leydi Mali calendrier ma en kaala ko fate calendrier examen ji waɗoɓe kawgel guila baccalauréat ha ko fate defkala kedde Afrique ma en jabbo musidɗo men Alassane Oumar Bothia habaruji men jolam jaɓeri ma jaa ha to leydi France yen to Royaume-Uni to leydi Colombie to leydi Iran ha to dowlaci dettuɗe Amérique bisimilla mon e ketki hotodirte joni joni piren pacciren salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneje wi ko firtata aadi mo aadodira jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV gorko mo melga wuuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe safriyanke safruji fina tawa jaadiɗo ɓalawale danwa kala gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe gorko mo melga wuuro jinneji Allah lubrimo gandal on safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol wonduɓe kista fibram dogam site rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala gorko mo melga wuuro jinneji ne yaran ɓen rewɓe wonduɓe gorko seyɗani walla gorko gonduɗo e debbo seyɗani gorko mo melga wuuro jinneji ne yaran ɓuɗɗum ɓen wonduɓe koyɗe musoje keceje musoje ɓalli ƴakkoji ɓalli ɓuutoji ɓalli musoji kala koppi musoji gorko mo melga wuuro jinneji ene andine dendagal kiliɗe makko e nder wittoji makko mo yiiti hen leɗɗe ko fate safara estomac ma no fonno kala so tawi on jokkodiri balɗe tati mbatta ñamde mbatta yarde kala ko jiɗɗa ha no hannirta ni gorko mo melga wuuro jinneji ɗe yaran ɓen wonduɓe prostate hay sinno prostate ma koko ɓurno ala ko heddi so wonani opéré son jokkodiri balɗe tati cetta hen ha laaɓa taw ɗum sekaka gorko mo melga wuuro jinneji ko labɗo reedu ko malaɗo woni omo yara ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leecce kala e on fannu mo jogui leɗɗe façon ngaji ɗiɗi hen façon goto wiyete ko meeɗi moosa façon keddiɗo wiyete ko yeddi ƴeewa sa ƴettat ɗum joni joni cikkama taw ka sagara mo duuɓi sappo e jeetati ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji caggal nde waɗi Madina Dakar makko Madina Gounass o retoyte Dakar e oɗo saama tawi to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to leegal Samia galle makko ko étage danejo ene huccite goudron ene huccite usine plâtre mo Samia sa yiiɗi jokkodirde makko numéro makko téléphone leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 46 24 46 94 21 96 91 mbiɗen numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 46 94 21 91 tawi noon ko numéro makko leydi France wa sabone golla ha no hannirta ni mbatta ko 00 336 04 04 66 27 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon min yi kono wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mo mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie to Dagana Mauritanie kala tawi ɗon sehil makko ɓi nene makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko labɗo reedu ceerno Amadou Tidiane Diallo ko malaɗo woni konne wiiɗo sanne mbadden danɗo faade makko
neɗɗo jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaadoru neɗɗo toƴiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓandu muma jogiiɗo AVC jogii cardiaque jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwru koto koridinoro ari ko wallude e safrude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma a neɗɗo toƴiɗo yahata juma yahata jama ɓandu musoru koyɗi musoje keceji musoje jogiiɗo AVC jogii cardiaque yogay ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te joni joni jiitoɗa hen hoore maɗa gorel te ko haako moƴƴo iwru koto koridinoro ala rewam ala effet a yittat ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa sa yiɗi jokkodirde e gorel te jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala ko gorel te safrata kala so tawi ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Amadou Tidiani Keneme o tawete koto Badara Bogo mbatta ko 00 223 78 11 09 39 walla so tawi gonɗa koto ñorodi Sahela jokkodirta koye Dawouda Sare mbatta ko 00 223 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto Dakar to an jokkodirta koye Baba Seka mbatta ko 77 882 71 02 so tawi noon gonɗa koto Zambi jokkodirta koye Abdoussalam Ba to Kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan woni muɗuma kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalde moon musidɓe tedduɓe eɗen gone talata nogas jeeɗiɗi lewru duujal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyyi habruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo moon sehil moon haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue natte ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono mbiruɗen gardini kabruji men koto leydi Mauritanie puɗorɗena to leydi Mauritanie délégation tawi ko sagataɓe joyo tawi ko jeeyaɓe e commission du développement woni DEV du parlement européen wonɓe mission men kay nder leydi Mauritanie tawi ko jillu gollal ngu balɗe ɗiɗi woni 48 heures ɓe joddima e ministre délégué auprès du ministre de l'économie et des finances chargé du budget biteɗo Gonjoro Moussa Guénoro jillu ngu noon mbiɗen ko balɗe ɗiɗi ko nogas jeegom ha nogas jeetati lewru mai 2025 ndu gonen ɗo ardi délégation noon ko biteɗo Idgarde Bentela ko kañum woni o radio citala bitegal DEV woni mujibu jillu ngu noon ko yidde kay ɓeydude jokkodiral moƴƴal hakkude union européenne wondude leydi Mauritanie e nder jillu ngu noon maɓe jetto nokkuji kewɗi e nder leydi he maɓe jaaha ha to wiyete Hoddala Charqi ko noon kadi maɓe mbaw joddade kadi ɓen tawi ko représentant ji Nations Unies e nder leydi he e nder leydi Mauritanie maɓe mbaw kadi wadde jillu maɓɓe ha toon to kan doga multu en woni tigui e de réfugié Mauritanie e de réfugié tawi ko dogɓe ne multi e nder leydi Mauritanie maɓe mbaw yettade toon ɓe mbaɗa kadi ɓeeto mabɓe dendagal projet yi financé kay e nder leydi hen ɓe ƴeewa so tawi golle ɗe ene ndewi lawol hano hannirta ni ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen altine hanki nogas jeegom lewru mai hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyya horejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani o joddima en audience e nder bureau ji makko to galle lamorgo to e gardiɗo kay cetala bitengal observatoire national des droits des femmes et des filles woni tigui gardiɗo kay ko fate haqqe innama haqqe rewɓe e nder leydi Mauritanie biteɗo madame Mahala Ahmed Talebna o weeɗi noon holejo leydi ndi rapport annuel
yela woni tigi kayit mabbe golle mabbe kay hitande mayne de 2024 de kande nan non kanko Mahala Ahmed de ummima e jonde he kay huccindiri e jaandi yankobe hollirde weltare makko mawlino feewi huccindirde makko kay e yewtidde horejo leydi ndi o holliri noon e ndera rapport kay tawi ko rapport golle mabbe be golli kay e ndera hitande 2024 nde ene tawe tigi e ndera rapport he ko non kadi dendangal caɗele e dendangal obstacle uji ɗe ɓe pottuno kala ɓe mbawi tawi ko ɓurɓe jujjude ɓe mbawi wadde e ndera rapport he ɓe ñaguima hoolejo leydi ndi noon nde ɗoftataɓe kay walla ɓe ko ɓuuri yawde e yaccade haɓe mbawa ittude dendangal obstacle uji ɗeɓe potti e laaɓi ɗi kay beele eɓe mbawa yettinde fandare fawande dow mabɓe nde hano hannirtini o wi kay kadi hay institution goto public wawa tigui wadde réussir yettinde kay fandare fawande mum e to wona kay tawi kay to wona ɗon kay secteur gouvernement to ɗoftani jomum ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen hono mbiruɗen gardini kabruji men yimɓe wuuro witengo Hamdiya noon tawi ndera commune mo Tarnaka e ndera département mo Mbouta e nder région de Gorgol kotana musɗo waɗi to noon ko sukaɓe tato tokosɓe yaroɓe duuɓi 5 ha duuɓi 7 tawi kadi ko yaltunoɓe galle men guila altine hanki o ɓe hen mbi koɓe ndewno tigui koye jawdi mabɓe hollire wode holluɓe kadi wonde ko murtode ɓe cammoyno kamɓe tigui majjino e guila altine hanki ko talata hande o ko ɓoyani ko ɓe jiitama kamɓe tato kala kono ɓe jiita kankon taton kala kon gondani e wonki makkon tawi kadi ko jeltugon aduna hollirama noon ko ɗomka yooɓi pittali mabɓe e oɗo saaha joni noon ko saaha nguleki cattuki no fewi tawate e ndera diwnuji men nder région ngaji he kala ha joni ko ɗiɗi Mauritanie keɗoɗen Sidina Ali Wul Mohammed Khouna ko neɗɗo dawrugola jalnangonoɗo kay ene soga ɗeɗo balɗe kala e nder kaso o wi yalti noon kaso ha laaɓi oɗo ñalawma hande o holliri noon o hollirama noon o meeɗino wonde jagorgal e saaha laamu Mohamed Wul Abdul Aziz nden o yalti kaso noon o huccidiri e presse ko adi kala ko yettude jarude dendagal ɓesgu Mauritanie hollirnoɓe kay fayre men hollirnoɓe kadi succe men wonde tigui ene gondi e makko e ɗeɗo caɗele kay musɗeɗe ke fawno e dow makko o ruttima kadi taggal ɗum noon o ruttima e konnguli ɗi o sunno kay ha wawi nawguede e waɗa e nder kaso ɗina konnguli noon kadi ko ha tenti noon e ko fate ñawore sehila makko ɓinene makko biyeteɗo Mohamed Wul Abdul Aziz o wi noon wonde ñawore nde kay ñawore nde wona o ñawiraka ko fati mbuñari hono dossier o hollirni ala ndeɗo ñawore kay saabu kay o holliri suudu ñawdu Mohamed Wul Abdul Aziz ndu ala hattani ñawdemo ɗum noon holliri tigi wonde ñawore nde haydara hen ala hen ko rewi lawol ha joni habaruji men demgal pular sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen Amadou Mansour Faye ko keynuma Macky Sall ko bandum gorko Mariam Faysal gonnoɗo kay ministre e saaha laamu Macky Sall kanko Mansour Faye noon o darima altine hanki o yeeso juge caggal nde o notino convocation o nodduno caggal tuma kay ko juuɗe makko moddude e mbuñaari haalis kewɗo tawi koko fati e fond Covid 19 o waali jamma makko gada noon ndeno ummima toon tigui to commission ko directeur kaso Faye jamma makko gadano o waali jamma makko gadano e nder kaso o waali jamma makko gada noon e nder kaso e mbaadi kay mandade dépôt collectif woni fedde hujjikittoɓe makko noon woni avocat ji makko ko wayno Amadou Sall ko wayno maître Aladji Diouf ko wayno maître Antoine Mbengue ko wayno Oumar Youm e wonɓe kala ɓe kolliri hen mette mabɓe no fewi ɓe kolliri kay wonde client mabɓe o kay tuma koko fati e dokkirgol marché tawi ko coɗugol maaro e wadde kay ko wiyete surfacturation ɓe kolliri yesso juge noon yesso commission ɓe kolliri tigui wonde ɗum noon ko tuma makko haydara hen ala ko woodi Amadou Mansour Faye wonde kay Amadou Mansour Faye jeeyaka e membre commission tawi ko waɗoɓe attribution marché o jeeyaka hen commission kadi commission mo arrêté ministère des finances o kañum tigui suuɓi on commission o holliri kadi wonde appel d'offre waɗanoma fodde capanɗe tati neɗɗo joom ngaluji mbaɗino soumise woni soumissionnaire uji mbawino nottitade on appel d'offre maître Amadou Sall holliri wonde Mansour Faye kay oɗo saaha joni ko victime tawi ko commande politique ko cible politique wonde kay laamu ngu koko tufinoma tan koko wutanɗoma koko yiiɗi nanggudemo kadi koko yiiɗi nanggude hewɓe takkiɓe mum ko ɗum lewri beele ne nanggamo ha mbawa nanggude heddiɓe
ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen e nder communiqué cakkitiɗo nder communiqué cakkitiɗo altine hanki o no gas jeegoma lewru men hitande ujunnaji ɗiɗi e no gas joyi halfinaɓe haɓade kay ko faade ɗanne suuɗe ɗum ɗanne ɗe ndewade lawol e trafic des migrants ɓe koliri tigui wonde ɓe jiiti 32 sagata tawi ko yinnoɓe fiide maayo wadde ɗanne suuɗe ɗum woni ɗanne clandestin ɓe tawa noon koye nder nokku tawi ko biteɗo air marina protégé mo Saint-Louis ko leydi Sénégal ha joni kedana Bassirou Diomaye Faye hoorejo gendi Sénégal o yettima altine hanki nogas jeegom lewru Duujala toon to Bissau woni lamorgo Guinée Bissau o yettima noon tawi kadi ko jillu gollal ko jillu ceelagal ko jillu kadi koddigal o jaɓɓama toon noon jaɓɓugal kattugal ñalawma hanki o teskama tigui tuggi aéroport tigui bowallaɗe diwaji ha yetti kay palais présidentiel e avenue mawɗo kala tuggi ɗon ha yetti banggue ɗiɗi guduron kala yimɓe jalti e keewal guila e Sénégal naaɓe ha e Guinée Bissau naaɓe foof hollirde weltare men e yidde salminorde makko salmindemo e yidde yiidemo hollirde tigui wonde ne belti e laamu makko Bassirou Diomaye Faye noon ari tigui koye dow bismago nando makko sehil makko hono Oumarou Sissoko mbaɗo kañum woni hoorejo leydi Guinée Bissau ko leydi Sénégal ha joni keddoɗen dialogue national woni kaldigal ngal Bassirou Diomaye Faye noddi kay ɓoyata jonde nde jooɗo saabu kay ko ñalawma janggo o talata janggo no gas jeetati lewru men ɗum fuɗɗoto APR noon APR woni alliance pour la république ko landaka Macky Sall arde ɗon ɓe koliri ɗon kamɓe noye ɓe koliri ha joni koɓe jattiniɓe koɓe gedduɓe kay ko fati ngal ɗon kaldigal ɓe koliri kay wonde ɓe koliri wonde ɓe jogorani notuyade e tawtorede ngal ɗon kaldigal hono maître Moussa Bocar Thiam koye mawɓe APR jeeya ko ancien ministre kadi e saaha gardigu Macky Sall o holliri tigui wonde kay omo yaadi kay temedere nder temedere kala temedere dow temedere kala omo yaadi kay ko APR holliri kay sali yaade tawtoriyede ko fati ngal ɗon oɗon dialogue o wi noon wonde APR kay ene jogui gonga mum so salade kay notuyade ngal ɗon kaldigal o wi kay so tawi ko gonga so tawi kay ko gonga so tawi o wi kay wonde gonga ni dialogue national kay koye darde Macky Sall ɗum jeeno koye miijoji mum tigui miijoji ɗi tafno e kala saaha ko fate dialogue national o wi noon so tawi kay laamu nguɗo ene yiiɗi ko fate dialogue tawi ko dialogue gongere e gonga waɗata kay koko wiyete ko ardi foof ko wiyete ko le cessez-le-feu tawi ko cessez-le-feu politique woni tigui dartinde ko fate nanggugol yidde warde kay kaɗo landa wiite ko APR dartina kay nanggugol cadre uji kaɗon landa kanko maître Moussa Bocar Thiam o haalani ɗon tan saabu o wi kay so tawi Amadou Ba tawi koye gonnoɗo kay candidat e sumgoji présidentiel ɓennuɗo henen ɗi e wondude Abdoulaye Daouda Diallo yo gandu kay kala nde noti ngal ɗon kaldigal yo gandu kay koko jamfima kadi yoɓe gandu kala nde ɓe noti ene wayno ɓe ciifi ko wayno fin mabɓe politique ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jen ha toon to Rosso Sénégal altine hanki no gase jeegoma lewru me ko tana musto waɗi toon to Rosso Sénégal to Rosso Sénégal ko dognannoɗo tracteur woni conducteur tracteur biyetnoɗo Baye Diop wasi toon fittade mum tawi kadi omo yarano duuɓi 30 e jeegom o wasi fittade makko hen noon ko sanga 10 heures subaka ko tracteur o noon tracteur o noon ala tracteur o noon kadi tracteur mo dongnan noon ala matricule ko tracteur maire wuuro ngo biteɗo Cheikh Gueye kanko Baye Diop noon koko cakkinoɗo kay omo le liles tracteur o holko fewintanno noon paano fewintanno toon dagui kay woodi branche ɗo kosuji batterie ko ɗon tigui tracteur o wonno koye deuxiéme vitesse ko ɗon reegui e dow makko ko ɗon wasi fittande makko hollirama kadi tracteur o yani e gueɗe kewɗe matériel kewɗe ko wayno potoji électrique e gueɗe kewɗe wawi tigui bonde hen sapeur pompier en no timen ko ɓuuri yawde yeccade kañum ƴetti ɗon goski nayi ɗum to morgo hôpital enquête udditama hen ko leydi Sénégal ha joni kettoɗen Khalifa général des Mourides hono Serigne Mountaga Mbacké o suɓima ka yimɓe ɗiɗo ɓe o hooli mbawa yo jakay mbawa yaade tawtoriyede ko fate kaldigal woni dialogue national tawi koye dow inde makko ɓe jeehi on dialogue noon tijja tigui ko ñande talata janggo no gas jeetati lewru mai o suuɓi noon ko biteɗo Serigne Amadou Badawe Mbacké on ko hoorejo université woni président université mo Touba kadi ko ɓi
Serigne Fallou Mbacké ko gandal no fewi e ndera ko gandal no fewi e ndera jomma mijoji e joom hakkillaji moƴƴi e ndera Mauritania o suuɓi kadi goɗɗo ko biteɗo Serigne Abdoulaye Hata Seka on noon heewi tigui ko yaade heewi nulede koye mission ngaji tawi ko mission ngaji médiatique tawi ko mission ngaji médiation walla ko fate observation ngaji électoral ko ɗiɗna nokkuji e heewi nelede kanko on khalifa général on ko ɓeeɗo ɗiɗo o suuɓi kay yo mba yo jaa kay mbawa tawtorede ngal ɗon kaldigala siftinde on noon guila kay kaldigal ɓammi waɗede nder leydi Sénégal e kala kaldigal eɓe keewi kay yamirde bismade galleji diine ɗe galle foof nde galleji ɗiɗi ɗe suɓoto yimɓe mum wawɓe kay arde tawtorede ngal ɗon kaldigal ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sen nummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗen jagorgal leydi Mali kalfinare ko fate jangde hono Amadou Sy Savané o holliri tigui wonde ɓoyata examen ji woni kawguel tawi kawguel fendani ɓoyata tigui yuɓɓine te wonande jangguinoɓe école aji e nder leydi Mali so tawi ko kawguel def woni diplôme d'études fondamentales guel kawguel noon woni tigui diplôme gadano mo suka foti janggo edito hebde kay guel kawguel waɗata ɗin ɗiɗi ha nayya lewru juin 2025 so tawi noon ko kawguel waɗoɓe baccalauréat ɗum waɗata ñande nogas e tati ha nogas e jeegom lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi o holliri noon ko guila alkamis o haali noon o holliri ɗum noon ko guila ñande alkamisa nogas e ɗiɗi lewru mai o ɓajini kabaru o to o ɓajini kabaru o noon koto centre international de conférence mo Bamako woni CICP o holliri kadi o holliri ɗamini wadde examen ji ɗi guila e waɗoɓe def ha e waɗoɓe baccala e kab e ko wite BT hitande hikka 2025 kamɓe foof noon eɓe kawra temedde tati e capanɗe joyyi ujunere fayi temedde nayo e yimɓe jeenayo waɗoɓe guel ɗon kawguel hen temedere capanɗe jeeɗiɗi e tati ujunere temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeegom e jeeɗiɗo ko rewɓe so tawi ko temedere ujunere temedere capanɗe jeeɗiɗi e jeegom ujunere fayi temedde jeegom e capanɗe nayo e ɗiɗo ɗum ko worɓe e nder ɓe waɗoɓe kawguel kadi hen temedde tati capanɗe tati e ɗiɗi ujunere ene fayi temedde ɗiɗi e capanɗe tati e tati ko candidat régli en hen sappo e jeetati ujunere e temedere sappo e jeeɗiɗi hen sappo e jeetati ujunere temedere capanɗe jeeɗiɗi e jeegom ko candidat libre ha joni ko leydi Mali keddoɗen halfinaɓe ko fate ɓete weeyo woni météo Mali ɓe kolliri tigui e nder ndeɗo yontere hande nogas e jeeɗiɗi ha goho lewru juin ma tigui teske nguleki cattuki no fewi wondude tuɓoji kewɗi ndiyam e nder yoga e leydi Mali kala ɓe kolliri on température maximale woni température kay nguleki cattuki to haɗata ko capantati kay ko capantati e joyyi so famɗi ha capanɗe nayyi e jeeɗiɗi so heewi so tawi ko température minimal on so ɓuuɓi kay to ɓuuri ɓuuɓde ko nogas e ɗiɗi degré ha yetto capantati e ɗiɗi degré ha joni ko so tawi noon koko fate toɓoji ɓe kolliri talata hande nogas jeeɗiɗi lewru mai toɓoji kay ma teske nder nder région de Kita ha to région mo Bougani e to Sikasso ha to banggue Worgo hayi so tawi ko alarba janggo tawi noon ko ñande alarba nogas jeetati lewru mai ma teske to toɓoji teske e nder région de Bougani ha to Sikasso to Nioro to Nara to région de Kidal ha to Tawdini so tawi ko ñande alkamisa nogas jeenayyi lewru men e nder ma toɓoji teske toɓoji kewɗi ndiyam ma teske to Bamako e to région de Dioula to Bougoni to Sikasso to Koutiala San ha to Worgo kuli koro kala so tawi noon ko ñande a setta walla ñande aljuma capantati lewru mai ma district Bamako wondude district baɓe e yoga e région ngaji leydi ndi kay ma keptoɓoji kewɗi ndiyam so wona kay ɗiɗo nokkuji woni ɗi tinata toɓo on ñalawma ko wayno Nioro Nara Kidal e Tawdini so tawi ko ñande a setta capantati e goho lewru mai district Bamako e yoga e région ngaji ɗi ma keeb ndiyam hano hannit ni so tawi ko ñande aleta goho lewru juin ko région de Haay wondude Kita wondude Bougeni wondude Sikasso ɗiɗo région ngaji ma keeb ndiyam hano hannit ni halfinaɓe météo leydi Mali noon ene mbaɗa erango mum faade dendagal holɓe nder leydi Mali kala nde ɓeyda tigui rentade guila to banggue nguleki ha to banggue toɓoji kala ko leydi Mali ha joni keddoɗen koninkoɓe faggude woni douane ɓe leydi Mali gollotoɓe to aéroport international mo Bamako ɓe teeɓima mbaɗi teɓande mawde no fewi to bowal laaɗe diwaje ngal président Modibo Keita Sénou ɓe teeɓi to noon ko haalis kewɗe no fewi tawi ko haalis euro on haalis noon ko temedde joyyi e capanɗe jeetati ujunere fayi temedere capanɗe joyyi euro woni 580 150 euro tawi ko haalis moftanoɗo e nder bagage uji nder walis
police tawi kadi ko passager goto panoɗo e nder sous région ha joni habruji men demgal pulara sen ummima to leydi Mali jabboɗena ko musidɓe men Alsana Oumar Mbodj ko fate roɓino Afrique Alsana Oumar Mbodj salminama juuram en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawood TV habaruji men ɓuɗɗi tewtude e dogal Afrique ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi Mali toon dey ñande asatare nogas e nayi lewru duuƴal ujunaji ɗiɗi e nogas e joyi ko siɓɓittiɓe yani toon e société taw kadi ko chinois ji fewnannoɓe goudron toon gollorɗe mabɓe kewɗe ɓe mbawi kono bonnude ɗumen guila e otoji mabɓe ɓe mbawi kadi bonnude ɗumen e gueɗe jaranoje hen ɗe kala toon to serale won kamɓe de ɓe jogui kamɓene e oɗo saaha goƴaji mabɓe ene keewi e ko woni e nder leydi mabɓe boros gonɗo no nodiri toon MPOX guila kay hoore hirade nde gonɗen nde ha yetti e ñalawma hande mo goɗɗen o fodde ujunaji tati e wayno dey mbawi joga toon ono caɗele no feewi ene gonde e rafi o ɓe kolliti toon fodde 14 e mabɓe mbawi hono ruttade e jomumen RDC Congo ene wayde kamɓene ñande kay waɗɗani nogas e jettati taw kadi ko million neɗɗo kamɓe dey ɓe jogui ko caɗele e oɗo saaha taw ko heege borgo ɓe gondi toon no wiiri programme alimentaire mondial woni PAM kamɓe noon ɓe mbawi wiide to banggue funnague leydi ndi hani ma won fodde million ngaji 10 taw ko neɗɗo wonɓe e wuuro nodiri toon koto province de Ituri to banggue rewo Kivu hani to banggue worgo Kivu kañum toon to e Tanganyika ɗum de oɗo saaha aɓe jogui won caɗele mawɗo no fewi ko fate guura kay e ɗum ɗo aɓe noddi kay ndeɓe paabete so wona ɗum dey moƴƴani e mabɓe Congo Brazza to nder commissariat to wuuro ngo e nder diwan plateau ko duppama toon wonno ko ñande nogas e joyi lewru duuƴal ujunnaje ɗiɗi nogas e joyi taw kadi ko otoji ɗiɗi mbawi kadi hono duppede hen caggal kay nde ɓen sukaɓe firjitiɓe kolli kay mettere mumen ko taw kadi ko police yooɓi toon fittandu on taw kadi ko jeeyowo jaaro e duuɓi nogas e jeetati de fittandu mum yooɓa kamɓe sukaɓeɓe ɓe mettini hen no feewi ɓe mbawi kadi bonnude oɗo commissariat hani e duppude wona eɗen gueɗe kamtoɗe toon ɓe mbaɗi toon ɓe mbi wonde kadi ko police kay wiya ko yo reen wona kay yo haala war ɓe kay gendi mum Ghali Abouba ko ɗum tonguɗen e habaruji men e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye tade musidɗo moon Alsana Oumar Mbodj gorko masaɗo ngam weltare Ayawood TV Alsana Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabaruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Amadou Tijani Alpha Mamad Sile Bato Moderne ha to galle makko Samassa ko on takkusan juula ha to galle ceerno Amadou Tijani kanto fondu e ko taari ɗum kala kabaruji men joolam jaɓeri koto leydi France paɗena to leydi France mbiyetenoɗo Jean Berry ko mennoɗo wonde maire de Paris ɗum wonno ko hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e joyyi ha hitande ujunnaje ɗiɗi e goho ko kañuma yalti aduna talata hande no gasi jeeɗiɗi lewru duuƴal o yaltiri aduna noon ko duuɓi capanɗe jeenayyi koto leydi Iran paɗen talata hande no gasi jeeɗiɗi lewru mai ko juge goto iranaji woni ñawowo goto iranaji kañum tigui wara e nder wuuro witengo Sirage tawtengo e nder worgo leydi ndi o mina noon ko galle makko mo fayi golle makko ɗon tigui sakataɓe ɗiɗo paddi jooɓi fittandu makko o wiyeteno ko e Hassana Bakhiri ko ɗum wonno inde makko enquête udditama hen beele kayne ande yoɓiɓe fittandu makko ande kadi holko saabi ene itta fittandu makko koto leydi France luttoɗenam to rewo leydi France ko galle goto sumi toon talata hande o waɗi tigui yimɓe tato wasɓe hen pittali mumen babiraɗo goto wondude sukaɓe ɗiɗo mbasi hen pittali men waɗi kadi sukaɓe ɗiɗo wonɓe barmuɓe hen koto royaume uni paɗen altine hanki nogas jeegom lewru mai jamma ko oto kañum tigui feeri yimɓe toon to Liverpool ɗum noon koto rewo Angleterre koye saaha kay ɓe gonna e parade mabɓe woni weltare mabɓe kay kamɓe fof ɓe jalti e boli hollirde weltare mabɓe kay caggal nde équipe mabɓe fuggu koyguel ɓiyeteɗo FC Liverpool hemno polgu ko ɗon tigui e on parade ko ɗon tigui joom oto gurñiɓe hay goto wasani fittade mum kono waɗi yimɓe hewɓe barmuɓe hen enquête gadan noon ɓe mbaɗi écarté ha laaɓi kay piste ko fati terrorisme woni tigui wona jangu wat boniɓe koto leydi Colombie paɗene biteɗo Gustavo Petro kañum woni hoorejo leydi Colombie
mbi o holiri mette makko no fewi altine hanki o kay no gasje goma lewru me wonde kay o holiri o taji kay relation diplomatique ha laabi ngam hollude mette makko taji dendanga relation diplomatique kay ha laabi hakkunde makko e gardido hakkunde mabbe kay leydi Israel o wi kay wonde laamu Benjamin Netanyahu gardido leydi Israel laamu ngu ko laamu génocide woni tigi ko laamu warogu yimbe o holiri kay mette makko no fewi e Israel ko wone wadde kay ko wone torlude Palestine nabe oro saha joni bele kadi dum beydo mettude o subima bitedo George Ivan Opsina o nomi dum premier ambassadeur joɗatoɗo leydi Colombie toon e nder leydi Palestine ko joni khabruji men demgal pular ujiten khabruji men ko to dowlaci tentude Amerique talata hanki o talata hande o kadi Donald Trump horejo dowlaci tentude Amerique o suuti kongudi faade kay e Putin kanyum ardi leydi Russie altine hanki o wino kay wonde Putin koko hanga kaadi kay melew e nyalawma hande o non o wi tigi wonde Putin woni tigi koye fijirde jenge o wi non so tawi kay mo wiya Putin non hey jala mum o wi non yo Putin andu wonde kay sinno wonano kanko yo andu sinno kay wonano kanko tawno ko musiba bondo yani e nder leydi Russie wona kongudam ko kongudi Donald Trump musibbe teddube ko dum do wonno ko min tonga non khabruji men demgal pulara e sawta he ko musidde mon Seydou Mona Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yidi en to bangue nete bo soja ko Seydou Abouba so tawi ko Robin Afrique ko musidde men Seydou men Alsan Oumar Mbodjam ketki malaki jam yo jam Allah jogomi jogo on